Jam Geno Waali fini wiyete men. Ñande amde 1 korse 2026. Ina hawre 15 taske 1447 fergo. Holko woni Pulaar wi? Pulaar wi ko pulareeje garduɗe firo mumen haa timmi. So a wiyaama ñabbuuji tati cellata, ñaw mawngu sellata, ñaw maayde sellata, ñaw fooyre sellata. Ɗum ko pulareeje e firo mumen ina laaɓi, ina timmi. Soklaani aɗa ɓeyda heen firo wonngo. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñalle nder he.